En puɗɗoriima innde Geno, jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule Nulaaɗo men korsuɗo, mo njamirɗen en njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, ɓe sabaabu mum woni gootal men o aduna. En nduwaniima seernaaɓe men, ardiiɓe en to bannge diine e ardiiɓe en to bannge aada. En nduwaniima denndaangal maayɓe men e maayɓe juulɓe kala. Yo Allah yurmo ɓe, yaafoo ɓe. Yo Allah haarnu ɓe aljanna. Yo toon won foftorde maɓɓe. Enen wuurɓe ɓee ne, yo Allah ɓooynu en caggal maɓɓe ko juuti yahaaka. Koko yahatee noon. Koko yahatee. Neɗɗo ko wuuri fof, duuɓi mbaawɗaa wuurde fof e laral leydi, ko cakkorɗaa e les mayri ko ɓurata heewde. Kala to neɗɗo tolni daɗi, wol tolniɗon maɓɓa, sabu alaa mo giƴum meeɗaani maayde, won woodaani. En nduwaniima denndaangal ɓe cellaani, ɓe heen ne tawee nder cuuɗi cafrirɗi, ɓe heen nana e galleeji mumen, ɓe heen kadi nana e mbedda e rafiiji mumen ummo jotto. Yo Allah addu afiya, yo Allah addu jam, mo jogii haa heewi, yo Allah rokku cellal, adda cellal, allahumma amin. En nduwaniima denndaangal dummbaaɓe, ko ɓuri heen heewde ko tooñaaɓe, ko takkaaɓe, ko ɓuraaɓe doole, ko haɗaaɓe miijooji mumen. Yo Allah ɓiltu ɓe ɗiin kasooji, ɓe heen paata e golle mumen, ɓe heen paata e galleeji mumen, allahumma amin. En nduwaniima denndaangal ɓesnguuji men wonɓe wuro e wonɓe ladde, en nduwaniima diaspora. Yo Allah aynu, yo Allah reen, yo Allah suur, yo Allah uddit, yo Allah rokku on jawdi haa heewi, haa heewa, haa heewa, taw ko jawdi, gawdi kootoori, jawdi ngartoonde won noon ɗanniyanke. Way kono ƴettuɗo sareet mum, walla ƴettuɗo mbabba mum, ene yehi teenoyde, walla ene yehi wubboyde. So hebbini tan artat, fukka nder galle mum, walla e galle bammum. Yo Allah rokku on jawdi kootoori. Allahumma amin. Yo Allah rokku on waawde tinnaade, waawde nganndanɗaa hoore maaɗa, respectude kuule leyɗeele ngonɗon ɗe. Allah uddita on heen, tawa koye jawdi laaɓndi, haa mbaawon neemaade heen, mbaawon artirde cuuɗi mon, jeeɗaaɗo fof kadi neemo heen. Allahumma amin. Sikki alaa, no keewmi wiyde ni, kala jooɗiiɗo e ɓuuɓri yo anndu wol darniiɗo ɓe naange. Heddiiɓe e galleeji men, heddiiɓe e gure men e leyɗeele men ne, yimɓe fof mbaawaa yahde. Ɓe njahat, ɓe keddo, ɓe njooɗoto, ɓe ndaro. Heddiiɓe e galleeji men, alhamdulillah, ne ndeeni galleeji men, ndeeni jinnaaɓe men, ndeeni suddiiɓe men, ndeeni ɓesnguuji meɗen. Ene ndeeni ɓesnguuji meɗen. Yo Allah waɗ e maɓɓe barke. Yo Allah aynu, yo Allah reen. Mbatte e maɓɓe hakkillaaji no feewi. Sabu aan miñiraaɗo, ko adii kaɗa ɗanno, walla ko adii kaɗa waawana hoore maaɗa. Oɗo mawni hannde keddiiɗo e wuro, ko kañum joginoo jalo mum, ko kañum joginoo jammbere mum, ko kañum joginoo jalel mum, jammbere mum, ene takke baaba, ene rema, ene wuurna, oɗon nguuri heen, aɗa ñaama heen, aɗa yara heen haa poɗɗaa no poɗɗaa ni. Oɗo mawniraaɗo jogiiɗo bitkel, walla oɗo mawniraaɗo jogiiɗo nganndanɗaa hoore maaɗa, ko waawi wonde pop, ko kañum darii nganndanɗaa hoore maaɗa. Nde ɗanniɗaa, tuggi nde njaltuɗaa galle, haa njettuɗaa, njettiɗaa, haa Allah uddin ma, rokku ma ko ngonɗaa ko, musidɓe tedduɓe, ko kanko darii. So tawii ko a jaaɗo, aɗa ɗacci cuddiiɗo maaɗa, aɗa ɗacci nganndanɗaa hoore maaɗa, ɓesngu maaɗa, ko kanko darii, omo reeni ɓesngu ngu, omo reeni suddiiɓe ɓe, omo reeni kadi jinnaaɓe ɓe. O darnde mum, musidɓe tedduɓe, famɗaani. Noon tinnoɗen, hoto neɗɗo dañ tan janngo e jam, wiya ne yejjita ko ɓenni, walla wiya nganndanɗaa hoore maaɗa ene yoora ɓernde, walla wiya ne wona criminel, walla ne wiya ko min tan, joom suudam tan, ko ɓiɓɓam tan. Alaa, wonaa no woni aduna. Mawni ko jinnaaɗo maaɗa. Mo njiiduɗaa yumma noon, mo njiiduɗaa baaba, mo njiiduɗaa yumma e baaba, pop ko mawni. Ceerno Abdoulaye El Hadj Oumar de to Likseeba Gorgol, yo Allah ɓuuɓan mo, mo heewi wiide, sagata so wi nimsi geɗe tati, waɗaani geɗe tati, o feno nimsaani. O wi sagata so wi nimsi janngaani, o dañi ɓiɗɗo, o jannginaani, ko fenaande, o nimsaani. Sagar so wi nimsi wurdani e bamum. O wurde e mawniko, mo o jiidi baaba gooto, hay teddungal gootal ala hakkunde maɓɓe. Ko cemte o nimsani. Fette ko hay sinno o wurde no e baba makko ne, hay teddungal gootal ala ɓiltogal ɗon. Ɗum noon tinɗen no feewi, musidɓam tedduɓe, so tinnade e jinna e mawniraɓe ɓe. Mawniraɓe kañum en ngoni jinnaɓe. Saɗa wurda jinnaɓe noon, sa wurdaka jinnaɓe fof, mawde ko jinnaɗo maɗa. Mbatten hakkillaji men ɓe no feewi e maɓɓe. Mbatten hakkillaji men kadi e bandiraɓe men rewɓe. Mbatten hakkillaji men e bandiraɓe men rewɓe. En keeɓi ɓatakeji kewɗi, en keeɓi message uji kewɗi, en keeɓi témoignage uji kewɗi. Musidɓe tedduɓe, settade ko fate jewtere mbatten ha tengti noon e comportement darde hakkude gandanɗa ma oɗo bandiraɗo debbo e banum gorko. Ɓe hen goram ne goya guir cam cam gonɗi. Min banam gorko guila wawani hoore mum. Koko majjiremi, koko ala yam haaju, ala yam hammu. Téléphone ala hakkunde amen, mo ten noddani téléphone kam manda wilta ko hakkunde mum. Ɓe hen mbiya min guila ñande banam debbo naati hoɗandi ko cuddiɗo mum saabi ha gandanɗa hoore ma ɓe runtima min, ala e amen haaju. Ala e amen haaju. O jogui haaju tan koye cuddiɗo makko, o jogui haaju koye keyni ko en, o jogui haaju koye esi ko en, o natti jogade amen haaju. Tinɗen no feewi, musidɓe tedduɓe, e toppitade bandiraɓe rewɓe ɓe. Bandiraɓe rewɓe, onon en mbatta hakkillaji mon no feewi e toppitade musidɓe tedduɓe, bandiraɓe mon worɓe. Mbatte hakkillaji mon no feewi e respectude bandiraɓe mon worɓe. Mbatte hakkillaji mon no feewi e wallondirde e bandiraɓe mon worɓe. Woni wallude banum gorko, ko wallude banum gorko e ko yiɗi ko. Woni wallude banum gorko, ko wallude banum gorko e ko yiɗi ko. Ko ɓuri heewde e caɗeele ɗe teskiɗen hakkunde oɗo debbo, oɗo bandiraɗo debbo e bandiraɗo gorko. Ko ɓuri heen heewde caɗeele ɗe tuggi ko caggal nganndanɗaa hoore ma nde oɗo bandiraɗo gorko suɓi debbo, o addi e galle he. So bane gorko suɓima debbo addi e galle, debbo o poɗɗa yiir ɗum ko yitere bane gorko o. So tawi ka eɗe yiɗi bane gorko, so bane gorko suɓima hunde addi, poɗɗa ko yidde. So ƴoƴƴo noon ko ƴoƴƴo ma, so kangaɗo ko kangaɗo ma, so puyɗo ko puyɗo maɗa. Poɗɗa kay so tawi wol ella jiiɗa e muɗum, mballa joom bane gorko o, mballa ɗum no ɓuccutirɗen oɗo ngannduɗaa ha ɓuccito, ha feewa, so tawi ko oñinoɗo ha onco, so tawi ko bonnoɗo ha moƴƴita, so tawi ko kannoɗo ha ƴoƴa, so tawi ko puynoɗo ha serta e fuyre mum. Ko ɗum poɗɗa darde, nder darde poɗɗa darade, ko on mission poɗɗa darade. Surtout ɓaade kay aɗa andi bane gorko ko on yiɗi. Hunde pop e aduna ɓuri tidde, ɓuri mettude ko wiyede ya woppu ko jinnoɗa, surtout noon debbo mo jiɗɗa. Debbo mo jiɗɗa, mo cuɓiɗa, a ari e nder aduna fof walla nder leydi fof, a wi ko wuro région kaari, région kaari, région fof a wi ko wuro kaari en, wuro kaari en fof a wi ko galle kaari en, galle kaari en fof ne wayi hewde rewɓe, a wi ko kaari cuɓimi. Musidɓe tedduɓe, a suɓima on debbo, fetti ko choix ma mbaɗɗa. Ɓaade kay an gorko o, ala ella mo jiiɗa e on debbo, kaɗa ancira ɗum. Ala ko jiiɗa e mum kene wanma kaɗa ronki wawde muñji. Ala ko jiiɗa e mum kene addanma serde ɗum. Ala ko jawɗa e mum kene addanma wiide ma nawlira ɗum. Wona bande debbo foti haddade wudere mum, foti darade, wiya adini Allah ma ceera joom suudu maɗa. Bandiraɓe, mbatte hakkillaji no fewi. Mbatte hakkillaji mon no fewi. Wiide on oɗon cirŋino, oɗon gona e galleji gandanɗa hoore ma, walla oɗon gara oɗo galleji bandiraɓe mon rewɓe, bandiraɓe mon worɓe. Oɗon mbiya oɗon mbaɗa hen luwaji mon, oɗon mbiya oɗon laamo hen. Debbo so yiɗi laamade, laamoto koye nder suudu muɗum, laamoto ko joom galle muɗum, wona galle banum gorko. Debbo fof ene yiɗi wawde joom galle mum, kono hay bandiraɗo debbo goto yiɗa banum gorko wawe. Oy sababu ɗo ganda toon l'injustice ne woodi, ɗo ganda toon musidɓe tedduɓe, y a un problème. Mbimi kala debbo sinno ko sago mum, yidde mum ko yo waw banum gorko, ya taw kala ko yo waw joom galle mum pilito, ya taw kala ko mbiɗa joom galle ma, sa wi ɗo, ɗo, ya taw ko ɗon, sa wi jooɗo, ya taw ko jooɗiɗo, sa wi ɗum yo artu, ya taw ko gartuɗo, sa wi hoto ɓooy, ya taw ko ɓooy, sa wi yaltata, ya taw yaltata. Sinno ko sago ma ko ɗum jiɗɗa. Sinno ko sago ma kala ko mbiɗa yo bande, yo joom galle ma wat, ko ɗum woni ko waɗata. Kadi so waɗi noon ko nden beltotoɗa, so waɗi noon ko nden beytotoɗa. E woy sa yo noon aan aɗa yiɗi laamaade, aɗa yiɗi halfude, aɗa yiɗi waawde banndum gorko janano, aɗa yiɗi waawde joom galle maaɗa, mbiya bane gorko waawetaake. Njuurnito ɗe ɗo no feewi, banndiraaɓe rewɓe. Banndiraaɓe rewɓe, njuurnito ɗe no feewi. Moni pop mbimi ne yiɗi waawde joom galle mum, kono hay gooto yiɗa banndum gorko waawe. Sa yi bane gorko ne waawe tan, walla bane gorko ene famdira joom suudu muɗum, mbiya ko liggaaɗo. Enen e le en gonɗinani gilli hakkunde men, e le gonɗinani gilli. Enen gonɗinɗen ko gañgu, kono gilli en gonɗinani. Sabu kala nde neɗɗo holliri gilli e joom suudu muɗum, mbiyon ko liggaaɗo. An ka liggaaɗo, an ka jarnaaɗo, an kay ka joonaɗo, an kay ka ubbunaɗo, an kay feere yumma boni, an kay giƴ en, an kay gaño dañi sago. Ay, kaaluji bonɗi ɗum woni ko kalten. So tawi debbo resama e galle, wi ne hollira gilli mum, ene hollira gilli mum e gorko, wiya ko jorɗo giti. Ka seytaane, ko jorɗo giti, ma woppu, ko jooɗi naatɗa hen, ma tampu. Gila to jomum waɗanno effort, musidɓe tedduɓe, ha watta hulde, walla ha gandanɗa hoore maɗa, ha usta e ko waɗanno e moƴƴere, taw ko yidde hollirde gilli muɗum. Neɗɗo so hollirani joom galle mum gilli, gorko so hollirani joom suudu mum gilli, debbo so fijjani e joom galle mum, gorko so fijjani e joom suudu mum, gorko so jaldani e joom suudu mum, debbo so jaldani e joom galle mum, holmo jaldata, holmo fijjata, e holmo wonata sehil mum? Musidɓe tedduɓe, ɗacce yimɓe nguura, tinnoɗe bandiraɓe rewɓe, ɗacce bandiraɓe mon worɓe ɓe nguura, ɗacce bandiraɓe mon worɓe nguura. So tawi a yi bane gorko ene addi debbo e galle mum ne suuɓi, so tawi holko jiiɗa hen ko fewani, aɗa andi fewani, wadde debbo o sehil, wadde feere mbaɗa ƴeeke sehil, ƴeewa artirde ɗum e raison, ƴeewa waajade ɗum, ƴeewa oncude ɗum, kalna ɗum e newuya, so tindi, so daari, so gana waajo, so wasiya, fof mbawa artirde ɗum e raison, ha ngal arta e raison. Bandiraɗo gorko, so tawi gandanɗa hoore maɗa, o yi cuddiɗo makko, ene weldi e ƴeekumen e bandiraɓe makko rewɓe, omo welto hen. So yi joom suudu makko, ene weldi e jinnaɓe makko, omo welto hen. Saddi to garta e dewgal, tawa gandanɗa ma oɗo cuddiɗo, omo jogdi caɗele e sihu gorko. Mi wiyata o wodani, kono ne famɗi. Caɗele ɗe ɓuuri wonde tan ko esiraɓe rewɓe, caɗele ɗe ɓuuri wonde koto gandanɗa waɗi ƴeekiraɓe. Saɗi debbo garta e galle, o ronka joɗade tawa haɗimo joɗade e galle he, ko miñiraɓe gorko walla ko mawniraɓe gorko joom galle makko. Mi wiyata o wodani ti, kono ne saɗi. Ɓuuri hewde tan ko ronka joɗade, haɗimo joɗade ko ronkudemo famodirde e ƴeekiraɓe walla ronkudemo famodirde e esiraɓe. Hay wasdemo famodirde e esiraɓe ko ɓuuri hewde hen ko ƴeekiraɓe e caboto. Sabu esiraɓe kala, sabu debbo, kala nde debbo woni e galle, o ronki famodirde e ƴeekiraɓe makko, walla goto e ƴeekiraɓe makko. Debbo ne, neɗɗo ne ɓatti yummum, kanko ɓiɗɗo debbo o ɓuuri ɓatte, kanko ɓuuri ɓattade yumma makko. O wooda rapport aji bonɗi, o wooda haaluji mettuɗi, ko haala faade yummiraɗo o, o takka oɗo debbo waɗimo ni, wi ni, waɗi ni, waɗi ni, henen ha gañgu naata ɗon, ha oɗo yummiraɗo daro ngam yidde jingande ɓiyum walla wonande ɓiyum. Ko ɗum waɗi galleji he, kala galleji garɗa hande, enen gurɗen ko société, gurɗa société men gurɗen ko communauté, kewɗen ko wurdude. Ko galle tawata koye waɗi rewɓe tato resaɓe e galle, worɓe mumen ko bangge, mum fof gorko bangge. Tawa miñiraɓe, tawa moyna, tawa ƴeekiraɓe, tawa esiraɓe, ko ɗum woni gurdam men, ko ɗum ganduɗen. Musidɓe tedduɓe, ko ɗum ganduɗen. Kono noon, gurdameji men ne metti hande oɗo saaha joni. Adan galle ko neɗɗo wawi wonde fof gonen. Ɓaade kay galle ɗen gone galle, baba nana e galle, ko baba jogui konngol. Galle o pop ko baba jogui konngol. So baba ala e galle, gonɗo mawɗo o, mawniraɗo o, kañum jogui konngol. Hande moni pop wiyata kañum jogui konngol galle mum, kañum jogui konngol muɗum. Hande hay sinno galleji denduɓe bottari, renduɓe hirande, so yimɓe gayni, hay bottaje, eɗen jogui salon, eɗen jogui caali, eɗen jogui lekki, kono ne saɗi ko tawata gandanɗa hoore ma no gurdam yimɓe gurduno hanki ni. Joddade kañumen fof less lekki, walla joddade less caali, walla joddade nder salon, ha bottaje arta tawen ɗon. Moni fof ma lufti nder suudu mum. Nodde kaari yaltina watto. Moni pop nan nder suudu muɗum luwi, ɗum. To yimɓe gottima gayni coodiɗo fof ko nder suudu mum. Adan so yimɓe coodima, kala ciwanteɗo kastoto ɗum nder suudu muɗum. Adan so yimɓe gottima gayni ko ɗon jotto. Ara e amire yimɓe ne jewtida, rewɓe mbaɗa caali mumen bangge walla jonde mumen bangge, worɓe mbaɗa jonde mumen bangge. Yimɓe ene jewtida, ene jewtida, musidɓe tedduɓe, enen kañum ha ata e dekkite, hirdotoɓe kindoto, kirdoyo, janngoyoɓe janngoya, yahoɓe golle men golloyo, jawo fof yaha haaju muɗum. Ko ni yimɓe gurduno, hande wona ɗam gurdam. Hande moni pop nan nder suudu muɗum. Kadi kala natɗo nder suudu mum, nadde joom suudu mum ko nguttu, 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 nguttu. Ko kaari wi ni, ko kaari waɗi ni, ko kaari ɗum ni, ni, hankkadi gandanɗa hoore maɗa ene lowa joom galle muɗum. Ko ɗen caɗele hande gonduɗen, musidɓe tedduɓe. Ɓerɗe paaɗi. Hande yimɓe jaññanama. Hande yimɓe jaññana adan. Gurdam ƴewno yimɓe gurduno adan. Kuɓoyel gotel walla galiyel Allah foti yimɓe fof ko hen koddi. Hande Allah yaññini yimɓe. Mo jiiɗa fof adan hay tarade, tarade wotere joguiɗen. Jiya galle ene waɗi no mbimami ko, tawa yimɓe fof jogui ko kabine goto. Hande kala, kono noon, a meeɗa nande gandanɗa hoore ma duko hakkude yimɓe. A meeɗa nande duko hakkude yimɓe. Hande jiya gandanɗa ko woyndu yimɓe joguino. Yimɓe fof, wuuro fof denno ko woyndu. Hande galle fof waɗama robinet. Walla ni mbiyen galle kala to tolniɗa jiya robinet. So robinet waɗama hakkude galle, jiya yimɓe hen cippira to bana ƴogo robinet. So dus waɗama, yimɓe jiyani ene mbadda ita, moni fof ko min idoro, moni fof ko mbaɗa, moni fof ko min, min, ko min rangi. Hay goto wawa muñande goɗɗo. Hande Allah yañini yimɓe. Hande kala maɗo ne jogui suudu mum nder, ne waɗi hen douche mum, ene waɗi hen cabine muɗum, woni toilette muɗum, e WC muɗum. Kono hatta ha joni, musidɓe tedduɓe, pittali nana paaɗi. Hande yimɓe ɓuuri yañinede, kono hande pittali ɓuuri paadde. Ɗum noon tinɗen, musidɓe tedduɓe, yañude ɓerɗe meɗen. Tinnoɗen neede gilli e nder ɓernde men. Tinɗen ittude gañgu nehete. Gilli awete. Tinnoɗen, musidɓe tedduɓe, awen gilli e nder ɓerɗe men. Itten gañam tubago ha laaɓa, ha laaɓa, ha laaɓa e nder ɓerɗe men. Gañgu remete, gañgu ɗofete, itte ha laaɓa e nder ɓernde maɗa. Caloɗa anji neɗɗo, caloɗa gandanɗa hoore maɗa, anji kala innama aadi, ala ko haali noon. O, mo ndenduɗa gandanɗa hoore maɗa, mo ndenduɗa joom galle, walla mo ndenduɗa, mo jiiduɗa nene, walla mo jiiduɗa baaba, mo gonduɗon fof, mo ndenduɗon jam e jaam lumo fof. O kay poɗɗa ko jiide goɗɗo ne añi ɗum. Daroɗon onon fof ndenton kaɓon e joomum, wona wiide ɗon gañodirde koye moɗon walla ɗon mbaɗa parti nder galleji moɗon. Bandiraɓe rewɓe, cinnoɗe ɗacce worɓe, ɗacce mi worɓe joom galle o, bandiraɓe mon worɓe nguura gurnameji mumen. Tinnoɗe. Saha a yiyat oɗo debbo, bandiraɗo debbo o, omo ronki joɗade e dewgal makko. O ronka joɗade toon ha wona, ha wona, ha wona. O ronka joɗade toon. Saha de ittimo toon ko ƴeekiraɓe makko. Saha ko ƴeekiraɓe makko ittimo toon. Ko hareeli, ko complot ji, ko fof kaɗamo joɗade. Musallo o wondi o, caɗele ɗe o wondi ɗe. Uliye o darade haɓa ɗum, kono ala kanko ne o artat e galle bammakko walla arta e galle bandi gorko, kanko ne o hammina joom suudu gandanɗa hoore maɗa bandi gorko. Ayi, no hamminirno to, ko hamno to, boji o wayno to, uliye ɗum yoɓamo leeso, o anda hay goto fotani toñede, kono o arta e galle kanko ne o wona e hamminde musidɓe tedduɓe joom suudu bandi ko gorko. Ala, wona noon foti wonde. Wona noon foti wonde. Wona noon foti wonde. Kay gandanɗa hoore ma caɗele gurɗa to ɗe, a ronki wonde toon, a ittama e suudu ma, a toñama. Aɗa andi ka toñaɗo, aɗa andi ka kaɗaɗo joɗade e suudu ma, aɗa andi joom galle ma ne yinma. An ne arti, aɗa andi gurdam jinɗa wurde e joom galle maɗa, aɗa haɗa ɗum. A arti, an ne hoto wi aɗa haɗa ƴeeke wurduɗa gurdam e bande gorko. Walla ho wi aɗa haɗa bande gorko wurde gurdam joom galle ma yinno wurde maɗa, an ene haɗa ɗum wurde e joom suudu muɗum. Darde poɗɗa darade e galle, daro nden darde. Neɗɗo ñametake, neɗɗo yartake. Neɗɗo so yiɗama koye golle mum, neɗɗo so añama koye golle mum. Neɗɗo yo salo wonde charge e galle. Neɗɗo yo salo wonde naafiga e galle. Neɗɗo yo salo wonde dendinowo e galle. Neɗɗo yo salo wonde taƴowo enɗam. Neɗɗo ha tengti e debbo yo salo sifaji ɗiɗo sifaji e nder galle. Are galle, ko galle bani gorko, alhamdulillahi rabbil alamin. Ko galle bani gorko. Aha, ko galle bani gorko. Sa ari on galle, musidɓe tedduɓe, daro darde gandanɗa ko maɗa bandiraɗo debbo foti darade. Andu galle o ko galle bani gorko, kono andu bani gorko o ne jogui joom suudu mum, joom suudu mum ko kañum ɓurma e galle he. O ko galle banam gorko ala. Galle bani gorko, kono andu joom suudu o, biyeteɗo joom suudu o, ko kañum woni ko galle muɗum. Andu kanko ɓurma e galle he. Jooɗo jooɗe ma. Kala nanɗa ndeeƴe ndeeƴe, anndu wol dirtuɗo place mum. Wallahi, moni fof so darima darnde mum, moni fof jooɗima place muɗum. Wallahi, musidɓe tedduɓe, deeƴe ndeeƴe nantaki. Kala no jiiɗa bituji keewi e match, anndu wol caɗeɗe wonde poste mum. Moni fof so darima poste mum ha défenseur darima défense mum. Gardien darima to foti darade, yaltani jaltugol ɓunngol. Attaque aji darima darde mumen. Mi wiyata bituji narta, kono kewata, erreur aji kewata. Kala nanɗa ndeeƴe ndeeƴe mbimi, wol goppuɗo place mum. Tinnoɗen mbawen, moni fof yo anndu place muɗum. Woni wonde neɗɗo ko anndude ko jeyi. Nannga hen ha tiiɗa. Ganda ko ndendeɗa, ko ndendeɗa ko nannga geɗal maɗa, keddana jomum geɗal mum. Ganda ka jeeya, ka jeeya ko itta hen jungo ma ha laaɓa goppa. Ko ɗum wonde neɗɗo. Kala neɗɗo andi ɗum ɗo e hakkille, waɗi ɗum ɗo e hakkille mum. Musidɓe tedduɓe, ndeeƴe ndeeƴe hewata. Ndeeƴe ndeeƴe hewata. A are galle, ko galle bande gorko, aha, ko galle bande gorko. Ƴeeke ne foti joom suudu bande gorko ne foti bismade, ne foti andude garɗa koto garɗa, par ce que ko galle bande gorko garɗa. Kono annene tinno, hoto ar serdude walla hoto ar bonnude gilli gonɗi hakkude oɗo gorko e joom suudu mum. Heewi galleji kewɗi hande gandanɗa hoore maɗa. Ça va, Sall? Heewi galleji hande kewɗi ɓeɗo rewɓe resaɓe galle, saaha eɓe jogo kulhuli, walla so tawi ɓe gaari e galle, ɓe jii ƴeekiraɗo ne are galle o, ɓerɗe mabɓe daro. Jogo kulhuli yiide walla nande ƴeeki nan are galle o, jogo hen kulhuli walla ɓerɗe makko daro hen. Holko ɓerɗe makko dari? Wona ganda ration o, wona gandanɗa hoore maɗa ala, ko jogoto ko kulhuli, wol souvenir mo daño hen, walla holto yino histoire mbaɗo noon. Saabu wol galleji jiya jomumen ne pijja, joom galle mumen jalda joom galle mumen, kono wol worɓe wonno ko nofal. Bandiraɗo debbo are galle, hankkadi heddo ko nguttu nguttu, heddo tan ko hakkille mum, ala to heedi, so wona yurnade, so wona sunnade, holno oɗo debbo wurde e joom galle mum. Kala nde on debbo teyde e bandum gorko, an kay ko ni mbaɗa, ene yenna, ene ɗumnina, ene ɓiña. Ka liggaɗo, ka mbaɗaɗo ni, ka battaɗo ni, an kay ko dañƴa fof ko joom suudu maɗa, ko so debbo ɓornima wutte, gona e sunnade. So ɓornima paɗe, gona e ƴewde, miijade hol prix fotata wonde. So addani hankkadi hakkille ma ala ko heedata an debbo, bandiraɗo debbo, so wona e ƴeeke walla joom suudu mawni, walla joom suudu miñi. Ha mbiya woy sa yo ken waɗ ɗum. So neɗɗo mo ñantani joom suudu mum, walla waɗna joom suudu, holmo waɗanta? Wona fof de, wona kamɓe fof, kono wole maɓɓe ko noon, wole bandiraɓe rewɓe. Ɓe gañi fof ko yiide bandiraɗo gorko ne waɗana joom suudu mum hunde, walla ɓe gañi ko yiide oɗo debbo ne évolue e galle. Ete kamɓe sinno ko sago maɓɓe, to cuuɗi maɓɓe to, worɓe maɓɓe yo mbaɗanɓe ɗum, kono ɓe jiiɗa bandiraɓe maɓɓe waɗa ɗum suddi mumen. Joni ɗe koye men, musidɓe tedduɓe. Neɗɗo kala ko watte wela ɗum, andu sa waɗi neɗɗo wela ɗum. Kala ko mbaɗeɗa mettuma, andu sa waɗi neɗɗo mettat ɗum. Neɗɗo so fawi hoore mum, ha ƴewban ɗum. En point de trait. Aduna, c'est pas compliqué. Ko yimɓe compliqué ta aduna o. So tawi gandanɗa ma an bandiraɗo debbo, a ari e galle. Galle baɗe gorko. A darima darde poɗɗa darade. A waɗi ko poɗɗa wadde. An, a waɗi no Pulaar wiyata ni, yo wotto nappal heede e kore. Yo wat conde walla wat laalo. Mbasa jabde hutede e galle, mbasa jabde wonde charge meho e galle. Allah ne seedi sa woni e galle he haaɓe. A toppitima haaju ma, a haaɗi to poɗɗa haade. Wallahi a toppitta, a haaɓetaki e galle. Wallahi a happetaki e galle. Wallahi sa darima darde, bandiraɓe rewɓe darto, so gaari e galle, baɗum gon gorko. Wallahi a haaɓetaki. Wallahi a heppetaki. A ari, a wi ko an sagginta. A ari, ko jiiɗa e galle fof ko an waɗata darto mbaɗa. A ari galle ko fijirde jale, a ari galle ni, a ene yewna, a yewti galle. A ari a nangi galle fof, a waɗi ɗum e yimɓe goto, yimɓe fof poti. Ko fijirde e jaleɗe. Ko poɗɗa wadde, aɗa waɗa, ko poɗɗa ligga, aɗa liggo. Darima nden darde, Allah ne seedi galle watta nguttu nguttu. Allah ne seedi galle watta nguttu nguttu. Mbimi kala nan ɗon ndeeƴe ndeeƴe, andu gandanɗa hoore maɗa wol goppuɗo place mum. Woni respectude noon banum gorko, woni yidde banum gorko, ko wallude banum gorko e yidde mum nde. Kaali ñande rewɓe reseteɓe galleji, yo tinno yo mbattu hakkillaji, ganda ɓeɗo bandiraɓe rewɓe ko hen jeeya. Ɓe mbasa oyde ɓe, saabu eɗen gandi wol worɓe jasɓe. So tawi tan hankkadi naati galle, naati ne hoɗande, hankkadi natti haade jogaade haaje banndiraaɓe mum rewɓe, natti jogaade haaje miñiraaɓe mum, mawniraaɓe mum, hakkillaaji mum woni koye cuddiiɗo mum, hakkille mum woni koye miñiraaɓe e banndiraaɓe rewɓe e nganndanɗaa hoore ma e esum, e esum en. Ɗum heewno yiyeede ko Afrique Central, kono hannde eɗen men ga ne wayno leydi. Ene wayno leydi. En keɓi heen yeruuji, en keɓi heen exemple uji, en keɓi heen plainte uji haa wayno leydi. Tinnoɗen, yo yimɓe peewnu fof, banngeeji fof yo feewne. Tinnoɗen, musidɓe tedduɓe. Tinnoɗen, onon haa teŋtina onon, onon rewɓe, ko onon tinnoto. Hannde dewle keewɗe nana pusi. Dewle keewɗe nana pusi, ko onon pusi dewle ɗe. Ceerle hannde ne mbayno leydi, ko onon caabiɗen ceerle. Gila e rapport aji bonɗi. Haa teŋti noon kadi nganndanɗaa hoore maaɗa e ɓe rewɓe wonɓe e galleeji, wondaani e gorko, gorko mum, gorko no woni ladde. Gorko no woni ladde, aɗa ɗacci joom suudu maaɗa duuɓi 5, duuɓi 6, duuɓi 10, aɗa ɗacci ɗum e galle bamma walla e galle maaɗa. Ene wonde e yumma en, ene wonde e ƴeekiraaɓe maaɗa. Walla e maɓɓe nana e galleeji he nganndanɗaa hoore maaɗa, koko ƴetti juuɗe mumen tan nattini e nder deedi mumen ko maayɓe. Ko maayɓe. Nana muñi tan ne muñi, ko maayɓe. Mo jiiɗa pop hannde, ɓe jiiɗa pop hannde ɓerɗe nan, deedi nana mbi muccat e stress. Ko maayɓe, ko muñɓe, ko muñɓe, ko muñɓe tan haade mayde. Ngarɗa fof ko muñ. Mo kalanɗa fof ko muñ. Sa haalni sehil ma wima muñ. Sa haalni yumma wima muñ. Mo kalanɗa fof ko muñ, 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 aɗa muñi. Gorko nana caggal leydi. Gorko ne fijjanno e ma, ne jalda e ma, natta haaldude e maɗa, natta téléphone de ma. Ko neldanno ma natta, walla watta rewdude e banngeeji goɗɗi, tawa ko rapport aji bonɗi pawa e maɗa a tinani. Ko haala pulaar kewi sagata yahata tawa hoore koko mooƴi. Tawa ka mbaɗaɗo rapport aji bonɗi. Aɗa woni e galle, aɗa muñi. Aɗa woppi galle bam maɗa, aɗa woppi suudu nene maɗa, aɗa woni e galle joom galle maɗa. Joom galle ma nana caggal leydi. Ene ɗanni ne woppuma. Aɗa woni e galle. Tawa kala bonande nde pinɗa subaka, wa musala mo pinɗa subaka, aɗa yiya e ɗiɗon galleji. Ene waɗi worɓe ene nana caggal leydi. Kala ko mbiya, kala ko mbiya ko hen keddoto. So tawi tan a wi joom suudu maɗa kay, hay soko fenani pepinɗa, sa wi tan hanki sagata worɓe ɗo kiire galle, a ƴewata est ce que ko gonga walla ala, hankkadi a ɗum ni. Kan ko nofal gotal ko mbiya pop ko hen keddoto. Wiyede joom galle, joom suudu ma ko moƴƴo. Joom suudu ma kayen tinni, nangtoɗa hen. Mi wiyata wodande, kono wiyede joom suudu ma waɗaka barke, walla joom suudu ma ñallinta, wallinta, ko ɗum worɓe wi ɓuuri wawde nande, ko ɗum ɓe ɓuuri wawde jabde. Ko ɗum waɗi wiide elle enen en gonɗinani ko, en gonɗinani gilli. Ɓurɗen gonɗinde ko gañgu, gañam tumago. Rapport aji bonɗi ɓurɗen wawde jabde e rapport aji moƴƴi. Kadi an ɗan, an bandiraɗo debbo gonɗo e galle, walla an miñi, walla mbawɗo wonde pop, musidɓe tedduɓe, oɗo gorko gonɗo ladde, ene ɗanni walla rapport aji bonɗi, walla nouvelle aji mettuɗi kalanta e muɗum. Non seulement tan a bonna dewgal mum, kono sa renaki ma bonna gurdam muɗum. Sabu ɓuuri mettude pop, ko aɗa woni ladde, keɓa rapport aji bonɗi faade gandanɗa faade galle maɗa. Hay sinno tan mbimi ko wona e joom suudu maɗa, hay so nanɗa ko bande debbo, walla nanɗa ko miñe, holla way fewani, walla nanɗa ko jinnaɓe maɗa beldani, walla hay ɗum tan déjà ne joyi hakkille maɗa an gonɗo ladde. Joyi hakkille maɗa. Donka concentrade, donka fewntade, donka ɗanade. Ala ko haali rapport aji, nana rapport aji bonɗi e joom suudu maɗa. Cikka ma taw rapport aji ɗi ɗo, an dokko rapport aji faade oɗo. Beele oɗo debbo yo seere walla oɗo debbo yo nawdire, cikka gonɗa koye bonnandemo walla gonɗa koye habde makko, tawa kadi a anda gonɗa koye bonnude gurdam bane gorko mo kalanta ɗiɗo rapport aji bonɗi. Sabu holno ni neɗɗo finirta wona e liggeyi nano, aɗa wona e machine aji, aɗa miijo nouvelle nanɗa hanki o, walla aɗa miijo ko joom suudu ma wi a waɗi, walla aɗa miijo bonande joom suudu ma takka e dow muɗum. Aɗa gonɗini yahata ko gonga, mata ko gonga, aɗa waɗi ɗum hakkille maɗa. Aɗa woni e machine aji, sa nani mbaɗa accident, gañoɗa hen, walla bonna ka janane, walla mbaɗa erreur aji, tawi ko erreur aji bonɗi, aɗa wawi sekede hay liggey maɗa. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, tinnuɗen, wona hunde foof haale, hay sino de hunde ko wonde. Ɓaade kay nouvelle o welani, hay soko gonga. Hoto jaɓen yawde noddude worɓe ɓe wonɓe ladde ɗon, kalna ɗumen ala ko haali noon, kadi ko ɓuuri hewde ko fifinade. Hande wol worɓe nana ladde donki liggade, ene ceeka e golle mumen, walla ne bonira golle mumen, taw ala ko saabi ɗum so wona nouvelle aji bonɗi ɗi nanata, jomum ronka concentrade. Jomum ronka concentrade ligge mum, ronka liggade ha ronka ni wonde ladde, ha jarani ɗum artude, tawa kono yontani, taw ko rapport aji bonɗi ɗi nani. Heewi hande to gorko seeri joom suudu muɗum nimsita. tawa ko mbiyanɗa joom suudu ma fof ko fenande. Nimsira janngo e jaam, potta joom suudu maɗa ene wayno jaam ne muñno ga, ene muñanno ma, ene muñani caɗele fof yiye galle. Ceera ɗum dow amde belal, janngo e jaam gorko goɗɗo nannga ɗum, musidɓe tedduɓe, resa ɗum, toppito ɗum, njiya ɗum ne leeri, njiya ɗum ne neyɓi, njiya ɗum ne dimbo, heddo aɗa ŋatto, aɗa witto, fira, aɗa feɗa, fira, aɗa ficci, aɗa nimsiri, aɗa nimsiri, musidɓe tedduɓe, tawa nganndanɗaa ko mara ko heɗaade information ngaji ɗi ngoodani. Ɗum noon tinɗen, musidɓe tedduɓe, e wuurde gurdumeeje moƴƴe, ɗaccen yimɓe nguura, ɗaccen yimɓe nguura. Debbo desaaɗo, a yii ne waɗa ko feewaani, noddu ɗum, mbaajuɗaa ɗum. Wona noon ƴeeke yo won baawɗo wonde fof ɓaade kayre jogii e mum, ɓaade a waawaa diƴƴude. Alay sago kaala noddu ɗum, mbaajuɗaa ɗum. So a waawaa ƴeewde ɗum, nanngu hunuko ma nde ƴa. Ɓuri bonde aduna fof ko tajji enɗam. Tajji enɗam noon waawaa ɓurde bonnude gilli resondirɓe hakkunde, bonnude dewgal. Tajji enɗam ko ɗo haaɗi. Tajji enɗam wonaa seernude tan jiiduɓe yummo e baaba, walla seernude nganndanɗaa ma jiiduɓe baaba, walla alaa. Tajji enɗam mbimi ɓuri bonde fof ko seernude resondirɓe. Sabu fof ko heen dañetee. So a nanii enen njiidi yummo e baaba, enen njiidi baaba, o ko dennam, o ka fof heɓa ko e dewle he. Donc, bonnude dewgal, tajji enɗam ko ɗoon haaɗi. Yo Allah danndu en wonde taƴooɓe enɗam. Tinnoɗe, musidɓe tedduɓe, nguurdameeje men, mbaawen fewnude galleeji ɗi, mbaawen wuurde nguurdameeje moƴƴe. Ko wonaa ɗum ko, ko sahaa julde paya. Oɗo sahaa jooni, musidɓe tedduɓe, worɓe heewɓe, hannde so leliima ɗaanoto gitel gootel. Eɗen nganndi ngonka hannde wonaaka. Hannde nguurndam ne tiiɗi. Hannde alhaali ne tiiɗi, haalis ne satti. Kadi ko aduna o pop wiyetee ko crise mondial. Oɗo rupture gonaaɗo, oɗo gonaaɗo ko winndere nde pop haa teeŋti noon e leyɗeele meɗen Afrique ɗe. Hannde ko caɗeele mawɗe nguura, hannde yimɓe ne nguura nguurdameeje muusɗe. Hannde waawde tan dañde ko ñammini galle muɗum, musidɓe tedduɓe, ko huunde tiiɗnde. Jogaade, waawde daraade tan ñande 1er haa 31 e lewru, haa lewru maayo, jogaade nganndam ration mo haa timma, nde pinɗa fof daña ko ñaamɗa, ko huunde ko tiiɗnde, alaa ko haali kadi e sahaa gonaaɗo o, sahaa payaaɗo o, woni sahaa julde. Haa teeŋti e julde taski. Koye fiyetooji men ɓurɗe mawde jeyaa. Hannde oɗo sahaa jooni worɓe heewɓe haa teeŋti e kan hannde ko wayno Demba Sumbul en, ko wayno Baaba Guur en hannde, musidɓe tedduɓe. Hay so leliima wiyata ɗaanata, kono hay so ɗaaniima ɗaanoto gitel gootel, sabu programme uji fawaaɗi e mumen. Alhamdulillah, ken resooɓe, alhamdulillah, ken ɓesnooɓe. Ko famɗi fof njiya neɗɗo ne jogii sukaaɓe nayo, sukaaɓe njoyo, ko famɗi fof. Alay sago sukaaɓe ɓe ma kettane, haa teeŋti kadi e musidɓe sukaaɓe rewɓe. Sukaaɓe worɓe kam ne weeɓi holtinde. Mo njaaɗa jeere, coodaɗa chemise, pantalon fof, haala mum gasi. Kono sukaaɓe rewɓe, ma cooda tissu, ma cooda bazin, jasinière, ma njaha tailleur, ko caɗeele. Rewɓe mbiya ma kettane, rewɓe mbay kono sukaaɓe ni. Rewɓe mbay kono sukaaɓe ni. Mbiya nganndanɗaa hoore maɗa, en mbaɗi hannde buuɗal, yo Allah wiyan e lowdi yewtere. Hannde oɗo gorko nawlirɗo, rewɓe makko ɗiɗo mbi ma nganndanɗaa hoore maɗa kettane. Rewɓe makko ɗiɗo o noddi rewɓe plutôt. O wi ɓe min de koye julde, koye maango, koye maango, koye maadi ummimi, gonɗen koye maadi. Hitaande fof mbaɗa holtini on ko rewɓe ɗiɗo jogii. Hikka noon ngonmi koye chantier ummimi. Mbaɗa tampi, mi waawaa holtinde on, mi waawaa hettande on julde. Sukaaɓe ɓe noon kam paamata ɗum, mami sippir heen haa mi waawa holtinde sukaaɓe ɓe. Tinnen, ñaagiima ko yon paamanam, nganndun wonaa añji, sabu hitaande fof waɗat noon. Debbo jeewo ummi dari wi wallahi, emin paami hitaande fof waɗatno, so a waɗaani, min kaalta, alaa ko haali kadi, min nganndi koye maango ummiɗaa, maango ne muusi. Debbo lembel o kañum haydara haalaani. Ɓe ngayni haala deƴƴi, ɓe cikki haala gasi. Jamma ari ñande o yonta ko suudu lembel to. Lembel waɗi ɗum kaalanmami, haala kaalɗa nane ka. So tawi debbo jeewo o kañum ne waawi muñde, waasde hettanede, ɗum ko o haali ko haala makko. Min de, ko force kettanta kam. Min kay julde arta, giƴi amen ne ñanti, min mi ñantaki, walla mbaɗa ɓorno comci, comci ɗe juldumi rawane. To comci naati fof, a naata ɗon kettana kam, so ɗum alaa, ganda yimɓe kurtoto en. Waɗi mo menace. Ete fondi hen fof. Ndeysaan, kanko gorko o, mataw yidde mo jam, walla wasde mo nunɗude, o wi alaa problème. So wujj, so fen, so sor, so diw, o yehi, o hettani debbo o, o addi, o waɗani wutte, o mofti, o wi tinno noon, hoto joom, hoto nawle o, hoto debbo jeewo tin ko min sodanma. On wi so tinama tan ko an haali. So tinama, so goɗɗo tini tan ko an haali, o ƴetti wutte makko o mofti. Omo fadi ha ñande julde, o ɓorno. Debbo jeewo o ne yehi yoyi banum gorko. O wi bani gorko o, minen de hikka mawɗo amen o hummi koye mango. Wi ko wawa hettande min. E kadi min paminimo, min gandi mango ne metti. Kadi o ferima hen no fewi. Kadi hen fof mo hettananno min. Hikka goo wasde mo wiide o hettanani min. Bandiraɗo gorko wi mi nani. Ma taw yeehi jeere, yeehi to cubbuji Mali. O sotti toon gandanɗa hoore maɗa wutteji makko ɗiɗi. Kan gorko o. Hen wutte nanduɗi. O itti hen wutte goto, o rokki bandi ko debbo o, wutte keddiɗo o rokki joom suudu makko. Ayi. Musidɓe tedduɓe, kanko debbo jeewo o artiri galle, omo addi wutte makko. Yeehi ha yimɓe gottima, eɓe jooɗi less, salon, e nder salon to ɓe gottino ɗo, o naati nder suudu, o yaltini wutte o. O holli joom galle makko o, o holli nawli ko. Ɓe jooɗi tan, o wi oɗo wutte de, ko wuttanmi banam gorko, kañum sodnimi oɗo wutte. Ɗum kam Allah nonni kam dañi wutte julde. Wutte on o wutte joɗɗo, ko cubbu Mali. Tan debbo lembel o, filñiti tan fayi nder suudu. Yetti tan yaltini toon wutte on, e woni e sac, e woni e mbuus, o yetti tan o weddi joom, o wetti gorko o. O wi sa fellitiri ziyara wawi fondude. An ya codana debbo ma jeewo wutte cubbu Mali, codana kam ngel ɗo wuttiyel. Saɗa wawi jaaha nawta gaddana kam wono wutte makko ko o jinmi, so ɗum ala ko jiɗɗa fof mbaɗi ɗi ɓuɗɗum. Mi wi ha kala ko woni. Min kutte wona ko bana mboto sodimi, o wi wona gonga. Wona gonga, min ko wona, min nani mono sodni wutte yo moftu, hay goto tin, mbaɗa yenna annene ko codan ɗum o, aɗa wadda, aɗa funta miɗa wiya ko bade gorko sodan ma walla goɗɗum. Min mbimi tan ko yo waɗanam hono oɗo wutte mi wawa haala kedde ko mi yiɗa ɗum. O laawi galle jiiɓi. Ayi. Ko wasde ardi fof, ko wasde fondude rewɓe mum. Fenade ala koyɗe ɓafata, ko dota yarata. Ayi. Oɗo joni musidɓe tedduɓe, yaltini gandanɗa o made sirru. Oɗo gorko fenade wanno fenade mum saktima. Galle jiiɓima. Ɗo ko caɗele musidɓe tedduɓe. Tinnoɗe, onon worɓe mbawe ko gande ko mbawɗon. Rewɓe ne tinne pawe worɓe on ko mbawi. Tinnoɗe pawe worɓe on ko mbawi. Tinnoɗe hoto jawe ko worɓe mbaɗanta on. Hoto jawe ko so worɓe so dole mumen tolni ko mbaɗani on ko, tinnoɗe nangtuɗe hen. Tinnoɗe ballodire e maɓɓe. Gila to banggue comci sukaɓe. Wiide a adni Allah cukaɓe ngol lawol ma kettane jasiña walla ma banne ɗum. Ƴeew doole joom galle o, ƴeew caɗele gonaɗe. Ƴeew to yimɓe ummi, ƴeew ko fayi, ƴeew yolde he diine nde. Wi mbiɗa anndi ne wutte ma codanɗa wutte 50 000, 50 000. Ma codanɗa jasiñere mètre no wiyete 3000, mètre 4000. Wiide ma codanɗa cubbu Mali wutte 60 000. Musidɓe tedduɓe, tawa kadi an dehorde sa eɗon gandi, kala yange mbiyeton ma ketton, kala inde mbiyeton ma ketton. Hay goto mon yiiɗa ɓornade inde ɗiɗi wutte goto, yiiɗa ɓornade yange goto ci goto. Hay turuji mon hande mon fof yiiɗi ñantade, yo ɓorno cumcungol goɗɗo ɓorna, meeɗa ɓornade. Noon ko teddedi, tinɗen mbawen yurmade worɓe ha tengti mbimi saaha julde gonaɗo. So worɓe jeehi coodi dammiri hande, eɗen gandi dammiri way tidde. Hanki jaami yeeyi yataɗo jawdi. O wi kam 240. Mbiteni warto bin. Mbimi ha? O wi mbiteni warto bin. Mbi mbiteni warto ɗo, o wi 240 000, 240 000. O wi ɗum jawdi ndi jarata. Allah ne seedi ko jibinami ko e nder leydi Mauritanie, mi meeɗa yiide jawdi 240 000 so wona hanki. Jawɗi hande en tiiɗi. Joom galle mon yaha sooda jawdi, adda mbiyon ɗum ɓiiña, e ko bortel, e ko tokosel, e ko ɗum ɗo yel, tinno ɗe gande ko worɓe mbawi. So joomum waɗi débrouillé ha dañi 50 000 walla 40 000, yeehi soodi jawdi addi, hoto ndaare kaari galle kaari tan soodi ko jawgal manngal walla yaltini jawgal mawngal, ene wawi taw ko neeɓe jawdi. Ɗo kadi ko caɗele ha tengti noon e wonɓe Fouta. Hande wol gueɗe Allah ne seedi fotani soodede, kono enen hande pop yaltata koye poos, fof ma soode. Ete fof ta fawi koye hoore neɗɗo goto. Eɗen gone galle musidɓe tedduɓe, sa ronki au moins neede mbaalu, sen ñaami ma kedden, kedde ma ndufuye. Mburu sen coodi mburu, mburu ma heddo ma wedduye. So tawi en donki neede mbaalu e galle, mbaalu jibinan ma jawgel, neha jawgel maɗa, jawgel ma mawna, julde korka ara walla julde taske ara, kirsa nge jawgel tawa a sodoyani layye. Holko mbawɗen nden, baabe mawɓe men nden ne sari coodi o layye. Kala layye ne kirsaɗo e galle, koye galle hen neha. Hande mon fof ma sodoya layye. Kono Ko sodata laƴe, hannde ko ni jawdi heewani. Ni hen jawdi men, musidɓe tedduɓe, galleji men. Ƴeewe jolfuɓe tawa jomum ne jogui galleji ne faaɗi, tawa ni ko ƴeewa waɗa caali dow étage to walla terrasse to, neha toon jawdi. Itta hen laƴe mum, yeeya hen, wuura hen gurdam moƴƴam. Enen so tawi a donki galle ma gonɗa, aɗa jogui galle jañgal, surtout galleji Sinthiane, a ronki nede hen baalol ma ɗiɗon, daña hen kala julde so ari a daña hen laƴe maɗa. Haaju ma so ari aɗa waɗa hen, sa dañi koɗo aɗa hirsana ɗum, musidɓe tedduɓe, sa ronki wadde ɗum, holko mbawɗa wadde? Hay nana mbimi, hay sara robinet ma tan ndiyam pacotoɗam, ndiyam duftoɗam e kala saaha. Sa waɗi sara robinet ma pala nana. Nde jiɗɗa wadde ataye fof itta hen, hande kala mbaɗo ataye ma soodi a 100 nana, 200 nana, saaha donka dañde nana. Hay nana hande ma soode. So en donki wadde ɗum e galleji men. Sa ronki wadde lekkel limon e galle maɗa, walla leggal kanji e galle maɗa, nde pinɗa fof wadde ɗum hen. Ƴeewe hande ko diwanuji men ɗi. Nokkuji jeeri to ndiyam ɓuri tidde dañde, so nguleyki ɓuri hewde, ma yi harde rewɓe, hardeneji e rewɓe, sabu nan toon mbaɗi jardin ngaji men. Kala nde pini subaka, kañum en gaddata liggimaji, kañum en gaddata nanaji, kañum en gaddata fof e jeehe men e jeeya. Enen galleji meɗen eɗen jooɗi, rewɓe ne jooɗi gila subaka ha hiiri, haydara pewnani. Hankkadi yudde nan tonga tan, moni fof fadi ko ha manda ara, moni fof, moni fof ma soode. Kala ko yimɓe jiiɗi hande ma cooda. Haydara ala ko yimɓe pewnata, haydara ala ko yimɓe nehata, haydara ala ko yimɓe gawata. Tinnoɗen ustene jonde. Mbawen kadi gandanɗa hoore maɗa ƴewde ko foti sodede yo soode. Na maaro. Ndemen maaro men, gawri no mawɓe mbaɗan, ndemen gaweje men ñaamen. Nebam so are, nebam so are mbarude coodi en. Liɗɗi coodi en, nebam coodi en. Kono kay wol gueɗe poɗɗen ko waɗande koye men, poɗɗen ko remande koye men, poɗɗen ko awande koye men, poɗɗen ko lonande koye men guuren hen. Tinɗen musidɓe tedduɓe e oɗo sahaji kadi taƴereɓe. Hande taƴereɓe nan natti oɗo saaha joni mo kalden, saɗi hande tailleur barowo galle mum, puɗɗima walde e atelier ji. Enen noon hunde men pop kewɗo ɗaccata ko ha dernier minute. Neɗɗo to fonnoɗo sodde comci mum walla ɗo jogui comci ma, bagui maɗa, aɗa foti nawde tailleur gila ko ɓooyi, kono ala, patta ko ha julde heddo seeɗa. Nawata tailleur. Sabu ko tailleur ma aɗa andi wawi ñootol. Jettoɗa jomum ma leeli arde mbiya aadini Allah ma ñootan ma. Force ma ñootan ma, min hitande fof ɗo garan mi hikka mbiya ɗum, min kam yahani. Ko ɗo cuñam wonata, joƴƴina comci maɗa. So ala ko heddi ñande so weeti walla balɗe ɗiɗi julde, kaɗa tailleur joɗade, kaɗa ɗum dayna. So julde fa ñande so weeti julde, tawata ko rewɓe ne ñirɓini, tawata ko tailleur ɓe ɓerɗe ne guese ne ɓawli. Tawa ko porsunoɗo ma nanga bagui ma, ma nanga bagui muɗum. Waɗe ma pression, ƴettuma en dukirma. Sabu en jii, ne saɗi julde, ɓenni tawa nanani tailleur fiyama walla tailleur warama. Woni hen tailleur ɓe ko ƴettude engagement ji ha ɓuura doole mumen, woni hen porset. Ɗum noon tailleur ɓe tinne gande ko mbawɗon. An debbo ne, sa ari atelier tailleur maɗa wima koko hewra. Mi wawa ngol lawol komi kewraɗo. Tinno ƴeewoy banggue goɗɗo. A forci ɗum ha nangui ñande hen yonti. Julde ari, walla ñande jeeti julde suma parani. Tinno muñir sabu Allah. Kadi ñande julde nde, eɗen gandi ñande julde hewɓe kewani ñantade. Ñande julde, so wona worɓe, so jahane pumuya. Ko ñande kikiɗe julde walla ñande deuxième jour, ñande ñantugal, so tawi ñande julde comci ma parani, muñ, ñande hen wawi comci ma para. Sabu tailleur ɓe hewɓe kono kanaɓe ni kewani pumoyde. Nde yimɓe pumoyde nde tawa ko nana atelier ne cippira e rewɓe e sukaɓe, e comci mumen gas. Ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe, ganden ko mbawɗen, tailleur ɓe kadi gande ko mbawɗon. Onon bandiraɓe rewɓe ɓe ne, tinne hoto porse tailleur ɓe. Buuɗal yurmede so feeri feeñi, feeña e windere, feeña e ɓattaki bindaɗo, ɓattaki buuɗal yurmede e sowtol musidɗo mon, Silma Kali Abouba, yo jaam Allah ñallan en.